acca waaw bandiraɓe o ko musidɗo amen ko locataire ɓamtare waɗi ɗo lebbi jeetati walla lebbi jeenayyi min meeɗa andude ko ni way ha hande noon o ari o jaari o wi hande mi wima hollude hoore nde kanko noon o jibina ko ɗo wiyete Jamaïca townoma on ɗiɗo duuɓi noon o ardi Sénégal mi anno beele ko juulɗo o wi ko juulɗo mo juuɗo kono noon ɗum ɗo lojat ɗum ko hitande ha hitande 1er janvier lawƴete mi namni o saɗa salli ko hono callogirtoɗa o wi wallahi ɗuma salli goo mo mem ɗo kono ɗum ɗo kam memata ndiyam sono 1er janvier won aada walla diine maɓɓe goɗɗo e Jamaïca holliɓe kam ɗum ɗo wawa taƴede koye diineji maɓɓe jeeya affaire o nani ne jahdimi ha ɓurtita ɗum waɗi mbimi fof mi holla yimɓeɓe ko ni neɗɗo noon ko ganduɗa ko locataire amen hande o ari ɗo jooni aɗa yiimi wi an ɓaade ka seydani holluma ɗum nde o yaltini ɗum noon mbimi ɗum il faut yimɓe kolle mbaɗe évidoire mi meeɗani tati nden koyiramo Jamaïque nde ko noon kanko ɓuri Jamaïque ɗum fof ko sundu makko mi sikkuno ko meso waɗi tan mi ƴeewi joni ɗimde fof sundu makko joni ɗum ɗo somo yalta bowan ko ɗum ɗo waɗata e hoore he o nana ɗum hen taw yiyata ko mi meeɗa ɗum yiide mbaɗa ɗo e jour kono meeɗa ɗum yiide ko ni dal ko ɗum ɗo mur kanko ne wurdi ndeysan joni noon dañi duuɓi sanne jeegom e ɗiɗi o yiiɗi maayde ko Sénégal no wawi hen to taw ruttata ko Jamaïque eyyi ko kanko woni ɗum ɗo. You speak Fulani a little bit? Yes, all what you said, I understand it. In Fulani, one more. Minana tapula. Anana. Seda. Mi mai mali jembera, mi mai labe. Ayi gino? Ya yo ko gine, mi ko kalantite gine. Mais jibina ko Jamaïque. Ouais, ko Jamaïque parce que mi ko jodo Guinée depuis tant de Sékou Touré. Mi ko mai tambe. Ndokɗa jaaɗa to. Mi jaaɗa to ko Guinée Conakry. Kono joni ganden ko réfugié de Sékou Touré woni ɗum mbaɗɗa réfugié Jamaïque. Oui. Après no Sékou Touré mayde nde en gartuɗa. Mi garto au Sénégal depuis tant de Senghor aussi. Depuis ça Senghor ɗo. Après mai Europe, America. Mais ɗum ko woni ɗum. Ko haalis ma. Ki ko kalis 1937. Haalis hono? Ko kalis British West Africa. UK money, shillings. This is 1937. This is 76 years old now. So, sana lelo, when are you gonna sleep? You don't have no problem for sleep? No, me fee. See me jodo me ko comme on dit en pelle, c'est un oreiller pour moi quoi. Ça, je couche avec ça. Je prends pas oreille dans le lit. Ça c'est mon oreille. Okay. Voilà. Okay. Je couche. Now, good luck, man. Thank you. Tinno Allah wallu ko ñande nano ma mbiɗa pour ko ɗum ɗo ɗum ko sunna nelaɗo yo mbaɗen bahe joni on ko nelaɗo wiyani yo mbaɗ ɗum ko sunna ma a ala probléme ɗum ko sunna ma a mais ɗum ko sunna nelaɗo Voilà, ok. C'est là.